karoko yimbe baye met ben nyaaji won sa al ene gonde ni demokrasi kon hay goor lay do buri kon hay goor lay do buri kurtu yu en lay tan honom balli tan buri men may sa bu enen lay ede tan di kon ma ci kon ko enen buri neena tum ko tacci no afi be tacci lay der be tacci hakun ge tacci ti mandi ko be non fulbe ko non hebe ko be tari hakun le de enen non bite ko fulbe girando ha en te en ko so pulo me wato na pulo sina tam ko ko mari en do akir marko ken wayo arale ni mbudi dalu tak dalu so ali dalu so ko non kulen dum dum tak hen juro fatte bona wadi enen fatte ko hal e gni da ko hal wana ko bonnante leydi men wana ko bonnan bonnante hakon leydi men e leydi ko kon non ko jaggire afrik mom sabu enen ci tay jam jami mari jam jami to jam jami e sam trafik jam jami fulbe kamade ande be pe faf ma afrik wa len ma afrik wa den jam sabu wonto feejete ko wawa leydi do no wana afrik en feej do e mbadde do ndinde ko lamdo jini ande men fe kamene yobe tirna se e nder commission nga afrique e nder jabu wadde sénat national e nder jabu conseil sécurité e do fuddo haale yobe kala ngel dum en barandira hakko nejje ko lañum leña ko bor yobu acce nder afrique wala non en jaaka ko am e ko jini e de kala ko hande ya ñan ko ko kurtira tun je welte vraiment so ko mata ay ti je dai ko tan de do so biya dan e tele li etan ko hunde mawde e dañani ko tolon den ko kono harde fuddo takko daal go kedi ko naar wala min dum gi non hande en seed pour gan ne non batti mi jotto non adi ima ko dum ci sa dar so be nata badi bay jotto ja ko non